أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وندرابي سنغال نابي بر صلمين مون بر جورو مون بر نياغو مون دواو بر نياغو الله موجر مum yurmende mum heewne nde Allah waɗata jam e Sénégal e waɗa hen deeƴere waɗa hen yurmende waɗ nandiral e yaajede Allah tabaraka wa taala nder moƴƴere rufɗum e dendagal leyɗele aduna ɗe fof waɗa hen jam e deeƴere. woni sababu hande yewtere men nde ka affaire mi waɗino ɗo audio e nder audio mo mbaɗmi o koye nokku mo ganduɗa kewɗo birwi e nder on sahaa bandiraɓe hewɓe keɗimo kolli hen weltare haala ka en jiiɗi ɗum no fewi ene waɗi ɗumen intéressé ha no fewi eɓe ñaaguima noon yomi tinno mi waɗa audio goɗɗo taw audio o ko nokku mo ganduɗa mba ala dilli sigo ko oto audio keɓe keeɗi hen ko ene weeliɓe ha no fewi no fewi no fewi mi ñaaguima noon yomi tinno watta audio e yimɓe woɓɓe kadi heɗinoɓe jokkodire wandiraɓe woɓɓe kolli en jiiɗi audio o firlite e nder on saha noon jaɓannoɓe battude audio o. affaire audio o jiilide muɗum ko affaire Soukouñou. affaire Soukouñou woni wiyoɓe kaaloɓe affaire Soukouñou godugol Soukouñou kono noon Soukouñou woodaani ko seyɗaani woodi e nder ko mbimi ko Soukouñou woodaani mbiɗa jogii hen dalillaji ɗi ganduɗa tiiɗi e gandal tiiɗingal cellungal ngal ganduɗa ko min tigui yiiri ɗum yitaram woodaani caggal nde defte l'islam mbaasi gonɗinde affaire Soukouñou. l'islam jaɓani Soukouñou en yiddi ɗum kono noonne kayno anduɓe woɓɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ni wona hay julɓe taw ko yimɓe woɓɓe tan joguiɓe gande towɗe jogui pinal aduna jangal e haqqillaji Allah en rokka ɗum mbo wona julɓe ɓen gunƴinani ko wiyete ko Soukouñou ko ɗum tigui woni ko woodi caggal l'islam gonɗinani e ɓeɗo fof anduɓe gonɗinani Allah rokki ham hen gandal yiyande zati min yi ɗum to komi gonɗinde tan Qur'an kaali ko e l'islam kono mi yeehi hen ha jiirumi yiteram jenanami ɗum woodani nde wonno ko matiére nde ganduɗa mi ɓooyi hen ko ɓammi ko safarude woni duuɓi 50 koye safara e ɗeɗon gueɗe ɗiɗi fof mbeɗa safaro ɗum ko wiite ko seyɗaani mbeɗa safaro ɗum ko wiite ko Soukouñaɓe mbeɗa safaro ɗum kono noon ko wiite ko seyɗaani ko kanjum woni ko wiite ko ɓaleɓe Soukouñaɓe fof ko hunde wotere mami serdan mon ɗum na gueɗe ɗe fof so Allah jaaɓi ha mbawon famde ɗum woodani woodi tan ko seyɗaani amma seyɗaani e Soukouñaɓe seyɗinuji jogii ko pecce ndeɗo feccere yahar waɗa bonandiji mawɗi e nder leydi aduna he amma seyɗaani ladde kañum halkat so nangi haaldetake ene boni bonande ganduɗa wiyata neɗɗo yo maaye yo warta yo waɗni walla fii kaari war kaari gaañ kaari war hoorema sa haalde mum an caforowo o nottakomo ni kañum heɗatako no mbawɗa wadde fof heɗatakomo kañum kanko ko neɗɗo ko mbarodi ganduɗa ari tan kalkude bani adama on
façon sa yi on façon tan andu oɗo de seyɗaani ladde amma seyɗaani wuro kañum wiya wota haanɗin wota halku wota war wota waɗ neɗɗo haydara sa ari a naati mum an jamaraɗa tan ko yaha taƴa enɗam wota waɗ neɗɗo hay hunde ya taƴo enɗam ko ɗum jamaraɗa on yahat tan en taƴi enɗam holi ɗum o arata o molto e neɗɗo so ari o moltima e neɗɗo o kalɗo yeehi omo yaade mum so yeehi jeere so yeehi marché e wawi wadde fof o wondat tan koye on koye neɗɗo o e nder ko wondata ko e neɗɗo o omo andi ko hunde fof o andata wuro o anda yimɓe o anda fof so kesi noon o felliti wadde yamrore makko sibu ko biyaɗi o yaa o taƴo en ɗam o ummoto o ara o nanga neɗɗo so o nangi neɗɗo wiyata ko gum wayno ɗaniɗi ni sa noddi nottako e nder on saha noon yimɓe ganda oɗo de wondani sago mum ɓe mbi ɗum noon jehen noddi e saforoɓe joom leɗɗe en gara urambo urdi ko addude jeygu waɗa hen leɗɗe uru waɗa cuurki naati kiniɗe e nder on saha noon seyɗaani o wullu wehegam yomin kaari haala indi mbo yiɗi toñde o wi wehegam min kaari nane ka en potti nokku naggam woni haalde penal ɗe ganduɗa pirtoje aduna taw ko dendinoje gaddoje musibbaji e rendo haala fof haala pilli ɗe ganduɗa ɗe tawano donno kanke neɗɗo o yaaduno fof omo andi o rendina o haala bonande fof ndo yiɗi haalde ha gasa e nder on sac ɗum tan o yamrano ko yo taƴ en ɗam o haali fof ha gasi o yaha lawol makko woni kanko ɗum ɗo o yamra wadde ɗum woni seyɗaani ladde ndo seyɗaani wuro ko taƴoɓe en ɗam ayi oɗo ko ɗi won rôle mum kono noon fof nan ko seyɗinoji fof ko seyɗinoji sababu noon baɗgolam bandagol waɗimi wadde sababu affaire banda ko jiyaɗo Allah goto ariyam ko neɗɗo kulɗo Allah dewowo Allah gandiraɗo moƴƴere seyɗaani ari molti e makko yeehi nangoye neɗɗo goɗɗo wi wehegam yimmimi Thierno kaari haali inde makko kanko tinani hen haydara o anda ɗo ummino ɗo omo yaha jama tan o fotte neɗɗo goto wi an Thierno an ka bandi ka say ndeke yimɓe mbiyatno koye jeyaɗo Allah moƴƴo ndeke a waɗaka barke ka seyɗaani sibu ka Soukouñou ndeke ka Soukouñou yimɓe mbi ka moƴƴo murnande ma nde fof ndeke naafiqagal wi ha gonduɗa tan o dari o hucci on o ronki andude ko jaboto on haqqi mette ɗe no wayi mawde mette o jokki o yeehi o juuloy jama ɗum haawigo noon wonani balɗe tan kadi woɗi naggaɗo wi woyi heegam min kaari wulli ɗum kadi o tinani ɗen balɗe tan inde waɗi o ari yaade inde nden o ari noon o jooɗe inde nde tan woodi biɗo on dey sernaɓe won ceerno goto nen ɗo ko Soukouñou wonde gonɗo e dental e ko Soukouñou o wona neɗɗo pewɗo tan giri yimɓeɓe fof kucci e makko o andi kanko wiyete o ummi ɗon o ari am noon o woya bojji cattuɗi omo woya no feewi o wi Thierno mi ari o wi gurdamam ene wayno fof boni joni caɗele ɗe gondumi ɗe ko Allah goto andi ɗum gurdamam kala ɗo teddunomi ɗum woni hande neɗɗo koyɗo beelol kala caɗele hande yettimum mbimo holko woni
omo woyi noon o wimi o haali hono ɗum ɗo haala ko e makko mi wiyama ko Soukouñou ko ɗum mi wiyama naggam mi wiyama naggam mbimoɓe eyi mbimo ɗum ko jayiɓe Allah addi julɗo so dañi jayi ruttinde koye Allah jaɓra Allah ɗum ɗo ko golle Allah jaɓru Allah mbimo beela an sa jooɗima wonko arata e serma aɗa nana sawtol mum o woodani mbimi sa lelima a hoyta hay hunde o wi ala mbimi a tinta hunde kadi en dille ɓanduma haydara o wi ala min kay no mbanumi ni noon tan mbami o wi min kay no mbanumi ni ko noon tan mbami Thierno no mbanumi ni ko noon tan mbami mbimoɓe eyi bisimilla min kollu Allah waɗi balɗe tan jaaɗo Allah goɗɗo ari ummiɗo nokku goɗɗo taw wona nokku makko o wimi o haali hono o to haali wonde gurdam makko boni ko biyaɗo Soukouñou te kanko omo andi ko laaɓɗo o yo ari ko o ñaagani Allah bel ma Allah wallu kamɓe ɗiɗi fof yo gari ke goto hen fof wi ko yo ñaagani Allah beele seyɗaani mo ganduɗa gonɗo sermum o en halka ɗum ene bonna inde mum yomi ñaganoɓe Allah bel ma Allah sernuɓe ɗiɗo seyɗinuji woori noon saha fof mi daña neɗɗo baɗo noon hatta ha oɗo waktu mo mbaɗatmi audio o won arɓe am gulliti ɗeɗon gueɗe hankkadi noon ƴettimi décision wadde audio haaja haalande yimɓeɓe ko ɗum woodani kadi ko dalillaji kewɗi mbeɗa jogui hen ɗi ganduɗa taw koko jiirimi yitaram e yaqin e gandal ngal ganduɗa pawmi koye gandal yiyande ɗum ɗon noon mi andini moon Soukouñou woodani ko seyɗaani woodi seyɗinuji tan aroɓe en ndendini bani adama en ndendini julɓe gandon ɗum seyɗaani woodani ndente ndene hurmaji julɓe son gandino danger ko Allah haali ko danger toñƴe bani neɗɗo hono wayi hulɓinade ni neɗɗo gara e mum ko bani adama honma onon ndendi diini ƴiƴam mon ko gotam gandodiral nanɗon garon koynon ɗum bonna koynon beelol muɗum kuncon hurum muɗum bonnon gurdam mum e dow fenade e toñangue mangue kuuli Allah duttuɗe e Allah Soukouñou woodani neɗɗo kay ene foti horminade bani adama hay somo wona julɗo boom tawde ko bani adama ko neɗɗanke tan aɗa foti horminade neɗɗankagu ngu ala kaali noon bande ɗum ɗon noon ay o ɗiɗo musibbaji kalmba Allah jarribi oɗo musiba yo andu kam koko jayiyaɗo to banggal l'islam yo rutto tuuba amin ñaagom yo rutto tuuban Allah e hoynude tagore yo rento ɗum ɗon moƴƴani ay waɗi saha goto neɗɗo goto koye hoddiɓe amen koye guri ɗi ganduɗa guri ɗo e nder leydi Tooro he seyɗani goto nanggui neɗɗo nden seyɗani nanggui neɗɗo o waɗi déclare ko Soukouñou o waɗi déclare yimɓe en gari ene uramo ene mbaɗamo hunde foof ronki o woni hen fadde balɗe e woɓɓe wona uroɓe windoɓe gari mbaɗi hen ɓe kawri ko seyɗani tiɗɗo hoore ene wayno eɓe donkani seyɗani ha woni waaji goto wi ay seyɗani ay Soukouñaɓe min mbiɗon ɗo Soukouñou kaldo nanggui neɗɗo
so yehi tan neɗɗo goto so yehi tan a lappiɗum a fiiɗum sa fiiɗum tan ha muusi tan nangaɗo sellat ngare naweno piyanmo ha o maaya haala ka noon goni urmuɗo ɗum yetti e jeyaɗallo goto nden ari e jeyaɗallo goto on wi woto mbaɗe bonande ngare jeehe Diatar eɓe ngari son on noon so warama fiyama ƴiƴam on mbi son pimbu ko ƴiƴam kewɗam rufat ɗo ko maaɓe kewɓe mayat on so fiyama tan siko leƴƴi ɗiɗi leñol hen fof manngol kamɓe kodde wuuro ngo seppi on tan ko mayate ko maaɓe jaltata wuuro ngo on dogi wulli huuli wiɓe jeeya Diatar eɓe ngari ɗo garde utuji donno keɓe joom barke en hirnangue Diatar eɓe koɗi gote gurɗe ɓe keɗo ni kalatmi ko seyɗaani nden ari wi Thierno an ala woni sa jogino woni a wiyata aɗa naati am guila on sa wari mi suwa boom hay janngude o min ko mbarodi mawde rentomi min wawma rentomi ko mbarodi ayɗe ndewnimi to wileɓe sernaɓe ko ɗon jogormi rewno domo accam rentomi dog woni hulɓindumi min wawma mi o aha an wawimi kay ene woodi sibi min ko wawi min en weeɓi ɗum kam wona wawde wona mbawa ko boom wawde min weeɓi kono noon seyɗaani andu gonga an wawimi kono noon anne Qur'an halkatma on cuusa Qur'an janngama mon tan on cumat kala ko ɗon ɗum kam paama ɗum e nder on saa noon naatmi golle janngumi ha juuti wulli o wi heegam min kaari mbimoɓe onon oɗo ko wiyata ko woyi heegam min kaari ɗum kadi ko ɗum woni yummu siko debbo wi kayde ko gorgol makko den ɗum bam makko wiyata en taƴ en bonno ɗo dawol amen en bunno gurdumeje amen mbimo aha seyɗaani joni a watti arde aɗa renndina leñol ngol ngannduɗa moƴƴol pewngol jokkodirgol enɗam an ari aɗa taƴa hande noon ma laaɓ joni mi janngata Qur'an hande mi daƴƴata mi janngata Qur'an hande ma laaɓ gonmi hen ma won waktu hande Allah addi yurmede muɗum wa listijab minen min jangat ko Qur'an min cafrirta Qur'an min cafrirta ko wona Qur'an min noddata rawhan ala min noddata jinni minen Qur'an min jangata ko Qur'an kadi min gumɗini sibo kanjum woni komin dewrata Allah ko Qur'an min jokkorto Allah kono wona jinni wona seyɗaani on saha min gulliti Allah addi noon ndeni ha juuti Allah addi taw woni fadde waktu Allah addi yurmede muɗum yurmon to jeeɗal listijab ari seyɗaane wulli wulango mango ki heewi e leyɗe ngannduɗa e Diatar tan wuɗɗi amen woni hen nanɓe sawtuji seyɗaani o woni hen nanɓe sewti seyɗaani o wimi Thierno woppam e haala gonga Thierno woppam e haala gonga mbimo haal peno o haal o wi min komi cukalel tokosel woto waram woto haal kam o wi min mbiyetemi ni sun woto haal kam Thierno
o wi min koɗi koye duundi hakkunde mum e Dakar kilométre uji kewɗi woni ɗon o wi minen noon komin yamaraɓe o wi min komi jamaraɗo yomi ar koɗmi koye école yomi ar mi taƴa enɗam ko ɗum woni ko jamarami kono noon min mi wona oyo min mbiyetemi ko ni sunu mbimo bo an mi wawa jabde haalma nane mbiɗa kadi joni a wi ka ni sunu ka penowo tati ka penowo kam min mi anda o Thierno nata janggani mbimi aha kay o mbeɗa janggi on ma taw Thierno gandal mum waɗɗoyani tan o wi aha kay ɗum waɗi ɗum wadde o noonno gandal ngal waɗɗoyani sinno woɗɗini kam an aɗa andi ummiɗa aɗa andi neɗɗo aɗa andi bani adama kam ummi koye Hawwa e Adama ɓen dokkaka waylade ko neɗɗo rokkaka waylade minen noon seyɗanuji ɗi ko minen dokka waylade min naata e tergal neɗɗo amin kaala min doga e ƴiƴimeji amin kaala minen dokka ɗeɗon gueɗe kono bani adama rokkaka ɗum bani adama no wayniki noon tan wayi ɗum to komin mbiyata ko woodani ko minen tan jahata amin denden amin taƴ enɗe meeje amin bonno nde wonno ɗum minen ko diine amen wayi noon min taƴat enɗam ko ɗum woni ko mecce amen tinno joni mi haalnima gongo pam mi yalta mimo bisimilla yalta 3 minutes tan de 3 minutes timmi a yaltani mi ruttoto jangde hade 3 minutes o yalti neɗɗo arte place mum mbimoɓe wona on jii mi haalnimon Soukouñou woodani wona yino nde ɗo hunde hon pirpiri wona on jii ɗum noon telfinde ko ɓuuri yawde gandi noon koreji moɗon ko kewi ɗo ko eɓe telfini ko ɓuuri yawde mbiɓe gande hoye Soukouñou woodani o binoɗo ko kaari bande men kaari o arti ga o haali wona on o wi ko seyɗaani noon o wi ga hoore makko o haali kadi inde makko o wi o wiite ga ko nisun ko cukalel toksil o yaara koye duuɓi 18 taw o wi noon Thierno woto haal kam min komi cukalel toksil woto bonno gurdamam si min woppam tan mi haalanma gonga goppami mbiyetemi ko nisun ko kumba e mabɓe hono joguiɗo ni Samba Demba Paate kamɓe ne ko noon tan jogui hon ille ɗeɗon kala ɓiɗɗo darorgal mum jogui inde o wimi ni on noon telfini haali mbi wonde gandi koy ndeke hunde nde woodani ko ɗum fenade seyɗani nde ko woodani yeehi ha woni balɗe kadi jeeyaɗo Allah goto ari safrowo leɗɗe ene wullina ɗi bam makko mbo jiidi baaba goto nanga seyɗani nangi ɗum o wullini on wi ko min kaari seyɗani nangam kaza wa kaza haali inde biyeteɗo ɗon o ko Soukouñou min kaari o waɗi hen noon haala gandal makko ko hewno wadde iwa o waɗi ronki iwde ha woni o waddi ɗo o wi Thierno mi addinima Soukouñou tiɗɗo hoore o wi min meeɗa yiide Soukouñou wayni tidde hoore mi waɗi dendagal ko mbaɗannomi foof moƴƴo o ronki fewde o boni ɗo ko Soukouñou bonɗo ari ɗo Soukouñou tiɗɗo hoore woni ɗo mbimo ɓa an woni an o wi min seyɗani mbimo bo woni an o wi min seyɗani ay to nde wona Qur'an jangguete toon o takkat ay ɗo suusa wiide haalta neɗɗo o wi ko min seyɗani mbimo ba ka seyɗani ha mbimi yaltu ko ɓuuri yawde o wi woppam mi yalta
o yalti o wi noon kanko seyɗaani o minen komin yamaraɓe yomin mbaɗoy bonande warde e yarde sangara e jina e janfade o haali dendagal ko musibbaji ɗi ganduɗa ɓurɗi salede to batte l'islam rufi ƴiƴimeje rendindinɓe yo kaɓ yo bon yo jin yo jar sangaraji e gueɗe mbaɗ noon minen ko ɗum woni diine amen ɗum tigi woni peewal minen ko hen min gabbi ɗum woni peewal ɗum woni moƴƴugol ko ɗum woni diine amen o yalti noon kanko seyɗaani o yeehi laawol makko ayi ay to ay saa fof eɓe ummo to eɓe ngara ɗo soɓe ngari ɗo soɓe goni to ɓe mbiyata ko woyti kam yimmin kari soɓe ngari ɗo so Qur'an janggama e mabɓe eɓe dogat eɓe dañta haalde boom seeɗa hen ko fulɗi seeɗa hen ko dañi temps seeɗa hen tawi a suwa janngude a furima ɗum a wonani wi seyɗaani ayi to leɗɗe liggete to ɓe mbiyata ko min kaari ɗo Qur'an janggete ɗo ɓe mbiyata ko seyɗinuji ayi on saaha tawa ɓe ngala e haqqillaji mabɓe gondani haqqillaji mabɓe fitiji mabɓe ko jaaƴi sabi Qur'an kañum ko deftere Allah hawnide kañum tan wawi ittude seyɗaani ha laaɓa e bani adama Qur'an kañum rokka ɗum Qur'an Allah waɗi ɗum kañum yaltin seyɗaani tigi ha laaɓa e bani adama ko Qur'an tan joni noon tinne onon huuta gandal ko hunde wonde en selli gandal leɗɗe ene woodi ene safra ene sellina wona hunde yeddetede noon kadi gandal ngal gay kadi ene sellina ene woodi kono noon kaaɗe e ko ñanguɗon ko woto mbiye oɗon gadda hen ko ala hen joni noon zaman o nde wonno ko zaman jiiɓiɗo kaɓniɗo kalɗa neɗɗo faggitirto dañal ene heewi wadde toon jilɓinde toon ɗo noon ko porgal ɗo noon kalmi ɗo ko matiére nde gonmi e muɗum banggam mo gonmi o ko ayibbaji ɗiɗon eko Allah andinimi ko mbeɗa haala min jaari ko banggal safara joni penali naati hen ha heewi holi ɗum a yiyata neɗɗo joni eɓe ngara neɗɗo ene ngara cukalel neɗɗo taw ne yaara he duuɓi 16 jeetati ha woni hen yahoɓe ha dañi nogas eɓe ngara ɓe mbi an ka jibindaɗe ñiiƴe taw fawgo ɗon tan mbi ka jibindaɗe ñiiƴe naggam gonduɗa ko yaroɓe kulɓinɗo kaala waɗi ɗum ko waɗi ɗum waade noon ka jibinidaɗe ñiiƴe ayi haqqille yummo e baba nde wonno humani binnagal en satti ɗon ganda hay hunde miijotako tan mbi ko gonga bilaji wi ɗum ɗon noon holi feere mum bilaji wi feere mum tan garo min jangguinamo ay janguingol noon ko addata haalis so addi haalis tottaɓe eɓe jangguina ay keɓe jangguini ko ɗum hatta tawi jibindaɗe ñiiƴe kay nan ɗon ay ñiiri wotere solani ayi ɗum ɗon noon ko hunde hawnide ay an yummo mata haqqillinani a miijotako ko ɓinni an ɓii ko an jibin ɗum aɗa muynina ene woni dara ñiiguel ala hen ha mawna ha wona gaggajo ñiiguel ala hen ha ɓooya fawnga wiya aha kankay o foti addude ñiiƴe woni koye addude ɗum woni pawngal ngal joɗɗa ha ɓooya jiiya ñiiri yalta ayi ɓinguel ma ha ɓooya ñiiri wonde yalta ha ɓooya jiiya ñiiƴe ñiiri ene seeka ɗakkude jiiya ɗum yalta ha ɓooya hunde fof heewi ñiiƴe an a yii ɓii o kam aɗa andi oɗo kam jibinatake ñiiƴe an mari ka holko gonɗa an jibina ɓinguel ma
jibintaake ñiiƴe neɗɗo ummoto tan wima ɓi jibintaɗe ñiiƴe tan jaɓa ɗum ɗo ko wasde dognude haqqille mum e famɗude gandal e wasde andude ko yahata woodani hay goto jibinittake e ñiiri neɗɗo fof ko ɗakkude meeri kono noon Allah taggirta ɗum ha yonta wadde ñiiƴe peeñan hoore mum hay goto jibinitake e ñiiri ɗum ko fenade ay nde ɗon fenade woyi hulɓinade te kadi yitere en yii ɗum boom caggal ɗum kadi eɓe ngara ɓe mbima daña ɗon tan pawga tan ɓe ngara mbi mbeluma ko danewu ɗum waɗi ɗum ɗo ene yenema ɗum ɗo ene yenema ɗum ɗo ene yenema aɗa yi ɗum a waɗa tan tirkas tan mo ganduɗa en mooli Allah mbeelu an kay ka ɓoccode sa wiya mbeeluma ene rañi te a wumani ya dare nangue sa dari ene nangue tan kay ma andu no mbeeluma wayi tawde aɗa jogui guita wona kumɗo sen wojji sen ɓawli ma yi mbeelu kañum ɓawlat tan ɗum an a yiiri aɗa jogui guita neɗɗo arta tan wima mbeeluma ko daniw te an aɗa huccide mbeeluma ne ɓawli goppa ko ganduɗa ko ndewaki mum ko aɗa famɗude haqqille ɗum ko penali mbeelu ko mbeelu tan hay goto kadi jibnittake ɗeɗon penali noon keɓa oɗon ñaama jawɗele janane e nder penade ɗeɗon penali noon ko wayno kadi ko wayno banggue amen o kadi ne waɗa penali baɗi noon ɗum ɗon noon julɓe tinne kuuli Allah ndenta ɗe riba Qur'an ko haali hen koye hulɓini ñamowo riba ne woɗɗi Allah ndenta ɗe ñamde riba julɓe oɗon kebta jawɗele janane on ñaama wona sari hay ko wona sernaɓe hay jogui mecce goɗɗe ne yo ƴeew kala ɗo ganduɗa aɗa daña hirande gurdam ma ene yalta hen tinno nunɗo rewnu ɗum e gueɗɗe e lawol ko ɗum ɗo woni ko jiɗnon yewtidde moon ko maccugel Allah pamar gandal biyeteɗo Souleymane Mukhtar kañum yewtirdanno e moon ɗeɗo gueɗe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu